Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En ngari e windande men ɗiɗi nani ɗiɗi en ngari e windande men ɗiɗi hande. Joni noon mbaɗen daniyen badden ha ɗo ɓawo fodde ay ɗo yen wojjinte beele mbawa yiide ɗum no moƴƴi. Ay joni kadi bindol ngol ɓeyde ay yaaji ɓeyden seeɗa e moƴƴiɗo. Joni yaaji laaɓi. Joni noon mbaɗen dani ƴetten ɗo garanmo ha ɗo mbawen jangude. Ɗo ko mawɗo rewi hen ko fa mawɗo, rewi hen ko ga mawɗo, rewi hen ko ha mawɗo. Ɗo kalɗa hande windande ɗimmere nde a jangi nayi hande, wadde mbaɗen daniyenne ɓenani joni mbaɗen dani ay o arti less. Woni jangde jangirte, jangde saɗani ko teskiyo o saɗi an jangowo teskuye ma wona e ko jangata ko. So ɗiggi tan andu hankadi jangde ma yaawi, so ɗiggani noon jangde ma leeli. ɗo janguɗen ɗo ko nayi mbimami. O ɗo woni mawɗo, ɗo woni fa mawɗo, ɗo woni ga mawɗo, ɗo woni ha mawɗo. Gasi ari ardi. Joni noon artirimo less ɗo o mbaɗɗa ni kadi gaddoyɗa kadi fa sara makko. Ay fa nani ɓenduɗa yeeso gaddoyɗa ga mawɗo. Ay nani ɓenduɗa yeeso gaddoyɗa ha mawɗo. Nani kay jippata less ɓurti. Kadi garen kadi pondemmo ɗo garen ha ɗo. Eywa en keeɓi kadi mawɗo. Jehen kadi bindoyen fa mawɗo. ɓennen kadi bindoyen ga o, ay ga mawɗo. ɓennen kadi yeeso bindoyen ha o, ay ha mawɗo. Gasi joni sen belama mbaɗen daniyenne ɗum ɗo konden ɗum ha fota, mbaɗen ɓe ni ɓe pota. Ay ɗo ay ɓe poti ɗo. Nani joni sen belama mbaylen ɗo henne mbaylen. Ay mbaɗen mo ni ay bindi mbaylima. Joni o goto woni mbattenmo kanko o wona boɗejo teskede, kanko woni windande jangetede nde. Joni ko ɗo tan jangata
mawɗo ko artiɗo ko e ko artiɗo ko e hankadi a serti e majjere e ɗo ko faa mawɗo ɗo ko faa mawɗo faa mawɗo waɗira nda ni henne ko ha walluma ɗo kadi waɗa ga mawɗo ga mawɗo ga mawɗo waɗira noon ko ha foftinma ɗo waɗa ha mawɗo ɗo waɗa ha mawɗo ɗo waɗa ha mawɗo mbaɗi kadi ni seeɗa jippinama seeɗa o woɗɗodira seeɗa ayi joni sa walama noon ƴetta ɗo ha ɗo ɗo mbaɗani ngara ɗo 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 bindi ɗi goni ɗo sa welama ngara mbaylama ayi ƴeewa ko jiɗɗa won ayi an tan andi ko jiɗɗa ɗi mbaya ayi ayi an jogiti ñawore yidde bindi ma kala jiɗɗa ɗe mbaya ɗo garata joni noon wadde enen en mbaylani gacciɗen dani henne ayi gacciɗen dani henne wadde janggen e mawɗo fa mawɗo ga mawɗo ha mawɗo ɗeɗo joyi ɗeɗo nagay janguɗa sa ɗigginiɗe andu a wawi ko heewi kono ene yawni wiyede ko nayi tan woni ɗo komo anda nayi ɗi ko nafata ko on heewi yawde ɗiɗo nayi kono an noon jangowo teskoɗe gandaɗe kala ko jimina wayni ko e mawɗo kala ko jimina wayni ko faa mawɗo kala ko jiimi ene waydani henne ko ga mawɗo kala ko jiimi ene waydani henne ko ha mawɗo fami ɗon ɗone ko e tan woni ɗo e woni ɗo ko ha tan ɗigga waɗirandani henne mbasa jiiɓade oɗo e kanko woni ɗo woni ɗo ko ha tan yawa ɗiggude mbiya e mawɗo e mawɗo e mawɗo kadi so ɗiggi ngara mbiya faa mawɗo faa mawɗo faa mawɗo so ɗiggi kadi ngarana oɗo mbiya ga mawɗo mbiya ga mawɗo mbiya ga mawɗo so ɗiggi kadi ganda ɗo ɗiggi kadi ngara janga oɗo mbiya ha mawɗo ha mawɗo ha mawɗo ɗum jangete to ɗiggi tan a serti e majjere ɗum ɗo tan woni jangdema hande raɓɓiɗa wasa jibdema sa saggoyi noon mbatta ko 00 mbaɗa 221 77 906 14 81 mbaɗa ya li mbaɗa li oɗo ni jiya WhatsApp o ngara caggira saggere ma a saggani ko ɗum jinmi ko toyi Allah waɗi a saggoyi a yiɗi saggitade ko ndewata ha saggiroɗa kolleɗa fami nanɗon ɗum noon ƴettu kuɗol ma e karne ma ngara mbañitoɗa janga ɗigga janga ɗigga janga ɗigga wañito janga ɗigga ɗum yiya an jangokoto am hande windandema e hewde ko nayi janguɗa ko e janguɗa mawɗo e faa mawɗo e ga mawɗo e ha mawɗo ari ardi to tan mbañitoɗa janga ɗum mbawa ɗum yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah won gondi nder bowal ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam